لله رب العالمين. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، يقول سبحانه وتعالى في محكم التنزيل: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وقال سبحانه: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين، والعياذ بالله. وقال عز من قائل: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo en yettude o Allah mo mara ɗiɗaɓo, ɓaawo en yettude o Allah okkorayɗo ma hay si a toraaki mo, ɓaawo en yettude o Allah yedda mo haa gayna o nemina ma, ɓaawo en yettude o Allah o nemina ma haa gayna, sa yetti mo kadi o ɓeydana ma. Allah inni ka deftere makko nden, baada auzu billahi min asheytani rajim, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, si jiyaaɓe am ɓe landike ma fii an, yeetoɓe miɗo ɓadiiɓe, miɗo jaabina toraare on toriiɗo si o torike lan. Si o torike lan tun mi jaabinanay mo. Toraare meɗen nden nde jaabike, yo Allah ɓeydan en nawrugol yeeso. Si ɗum ɗon feƴƴi, subhanahu wa ta'ala o wi'i, wo mi wondi kadi so yetti lan tun mi ɓeydanay on. La in shakartum. Ko shart. So yetti lan tun, wo o wondi kadi o ɓeydanay en. Ɓeyden yettugol Allah subhanahu wa ta'ala bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma. Toromo kadi bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma, hara en haaɓaari, en siccaari, en hawjaari. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, yewtere annen hannde ko nde yiiloto, wona fii ko fewndi kon ka meɗen. Ko fii ko fewndi kon ka meɗen kono ko ɗo. Ko honɗum mi faalete yewtugol? Hannde ko fanɗi o ko fanɗi, ko fanɗi o ko fanɗi, hara na mi feƴƴintin, guluuji 15 Guinéen haray no e nder ndi leydi. Ɗum ɗon en landoto laamu ardaniiɓe en ɓen yeeso, kono fanɗi o ɗen ɓuri ɗo 15 000. Hara ɗum ɗon ko tawata kon, ko ko woni kon légal, hara no jogii nationalité, ma ɗum hara hino jogii carte séjour, no autorisa wonugol e leydi ndin. Amma kan ko woni kon fop Guinéen, sa ƴetti ɗo en feƴƴoye ɗum few, hakkunde ko mari kaydi e ko mara kaydi. Ko mi faala en yewtude ko avenir meɗen on e avenir ɓiɓɓe meɗen ɓen e nder ndi leydi. Hino haanani en, ma haanani en jooni ka fewndiɗen ɗo, hara yahay ɗo e labtaane, soit Saint-Pierre, ma Saint-Jean, ma Erasme, ma Saint-Luc, tawa ton hara ko docteur Diallo, ma Ba, docteur Balde, docteur Camara, docteur Silla, ɗum haanani en hannde enen Guinéen e nder ndi leydi ka wonɗen ɗo après 20 ans d'existence e nder leydi ndi. Kono mi innata ala, kono mi humpitaaki taw. Haanani en hannde ɗo, e nder 15 000 Guinéen fop ko woni e nder ndi leydi ɗo, alaa ɗo mo jogaaki ko wiyetee kon ñamakalaajo. Bi maana jooni alaa mara avocat. Sa naati e leydi ndin ɗo, kono alhaali on ardiri o be a heɓay ñamakalaajo. E nder 15 000 Guinéen, communauté guinéen ko won ɗo kon fop, ko ñamakalaaɓe njelo marɗen, hara ko wowlayɓe ngal ɗenngal ɗo, ma wowlayɓe ɗenngal gootal e ɗen ɗe Lagine. Min nata alaa, kono mi humpitaaki. Hay si tawi no woodi, haray no fanɗi par rapport e nombre meɗen enen Guinéen ko wonɗen ɗo kon. Kono accen, haɗi accen fayɓe meɗen ɓen ɓe jannga. Hombo innuma waɗugol avocat yaagal no harmi? Hombo innuma ɗum? Si tawi goɗɗo innima waɗugo wonugol avocat hino harmi, ko honɗum ƴettanoyɗa avocat? Wattanen hakkille ɗen toɓɓe. Si ɗum non feƴƴi, hiɗen haani heɓugol, hara sa yehi ka justice ɗo jooni, a taway ton goɗɗo ñaawowo, hara ko Diallo, Camara, Silla, Sow, Balde. Hino wallina ɓernde, hino foti. Ko ɗum ɗon honɗi haalay en intégrike e nder leydi ndin hannde kadi. Kono so tawi ɗo jooni yehi hannde kadi, communauté étranger ko naati e leydi ndin kon fof, so en araari deuxième position, on ara e troisième ma quatrième. Tawi hannde haa ka wonɗo après 20 ans e nder leydi ndin en jogaaki ɗum ɗo fof, haray en encourageaari fii yo fayɓe meɗen ɓen janngo. Ka ñawndugol ɗo ka labtaane, Wonata ɗo ñallal gootal hara Gineyenjo jibinaari ka labtaane ɗo. No haanuno harɗen jogii ɗo jooni docteur jo, hara on non sonnaajo, si mo yahude ɗon jooni ka gynécologue, hara o taway ton musiɗɗo makko wowlayɗo haala ka o wowlata, ma ɗum o moyen Gineyenjo iwruɗo leydi ka o iwri. Kono ko ndu waɗi ɗum en alaa accude fayɓe ɓen ɓe jannga. Ko wonɗen harminde kon no ɓuri ko wonɗen daginde kon. Hiɗen harminde ko Allah harmina, daginen ko Allah on harmini. Fayɓe ɓen hiɓe haani janngugol. Hino satti haa satti. Tawata o communauté ɗo fop en mara gynécologue jo hay e gooto. O communauté ɗo fop a yahata hay nokku ina ɗo jooni ko maison médicale. Hara on ɗon pellet ko Guinéen jooni ko udditi ɗum ɗon. Ala. Ndaare cappaɓe ɓen. Hiɓe jogii jooni maison médicale ji ɗo, sa yehi ko Qur'an nanta hino jannga ton. Yaha tawa ko rewɓe buumiiɓe haray woni nder ton. Hiɓe waɗi hijaabu timmi. Ko ndu waɗi ɗum fof ɓe accuno, ɓe wakkili, ɓe finansi, ɓe ñaamaari ko fayɓe ɓe wonno heɓude kon. Neene e baaba piiraari wartindiri fii kal ɗon, jawkal ɗon. Ɓe acci fayɓe ɓen janngi lekkolji hara ko jogiiɗi niveau ji toowuɗi. Ko pourquoi pas enen haɗi hewten ɗum? Hiɗen ɓillori ɗum fewndo. Mo yiɗa o ñiiƴe ɗum no muusa, ɗo fof no woodi hara, ino woodi ka yaha jooni ɓe ittana ma ñiire nden. Hara on maison médicale ɗon kadi hara ko enen innori. Accen fayɓe ɓen ɓe jannga. Si ɗum non feƴƴi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, mi yiltito e toɓɓere wootere ka médecine ɗon. Si a yehi ɗo jooni a Mokoba, ƴettuɗo conci, a yahay ɗo e nokkeeli goo jooni, hara ko debbo ɓooray ma haa laaɓa pos, a mara choix. L'islam on no dagini. Si tawi yehi haa hewti nokku goo, tawi ko on ɗo woni ko anndi, hara l'islam yananima hannde kadi ya wirto yeeso makko, o yiya e ɓanndu ma ndu yeru ko hatonjini kon e muɗum. Enen kay, si en heɓanino jooni hoore mum, fayɓe ɓen ɓe janngino. Ɓe waawi janngude jooni, naynugol ɓe ɓe golloya ton. Kono no haannoo ɓe jannga, hara kamɓe kadi ɓe udditanay hoore maɓɓe. Si ɓe udditoya ar ɗo, ɓe udditoyay ka meɗen. Ko woni ka meɗen ko naafi luttiray ni. Changement on hewti ko be changea. Albaqa'u lillah, ko luttata wo ko laamu Allah ngu. Si ɗum ɗon feƴƴi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, wano docteur seenori ɗo ni, yo Allah hiwɓe, no haanunoo hara ko ɓe naɓa ɗo kon fof e restaurant ji, ko restaurant marocain, restaurant turc, restaurant ɗum ɗo, restaurant ɗum ɗo. En waawaari heɓude restaurant gooto. Yeru ko mi humpiti, ko miɗo tawano e joginooɓe programme ji ɗin, ka waaweten ƴettugol docteur naɓen ɓe e restaurant, hara ko restaurant guinéen. Wattanen hakkille nden toɓɓere, en hewtidii e leydi ndin, en installike, en wuuri e leydi ndin. No haani hara si ɓe hewtii ɗo, no woodi restaurant ka ɓe yahata kala ñaameteeji, kon ko innetee kon, ko africain maa ko guinéen, hara on ɗon ko anndaaɗo. Ɗum no haanani en fewndo ɗo. Haanani en ka wonen ɗon hannde kadi. En jooɗike e leydi ndin, hay si en hootay ko seeɗaaɓe. No gasa ko arɓe ɓen e addaaɓe ɓen si hootay. Kono heɓaaɓe ɗo ɓen haray ko kara han, illa man rahima rabbu. Si ɗum non feƴƴi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ƴetten ka baŋŋe politique kadi seeɗa. No haanunoo hannde hara eɗen mari député. Si pottal no woodi hakkundeeji meɗen, ɗen haani heɓude députéjo, conseiller ka régional, niveau fédéral on. Hannde ɓe jogiɗen ɗo ɓen, yo Allah on ɓeydan en ɓe. Sellu ɗo jooni e frère Moussa ɗo e Beya en ɗo, no wonani en teddungal. Ay ko yahata toon tun ka commune, oɗo ko Diallo, oɗo ko ɗum. Ko honɗum non, si eɗen wakkilike jooni, fay ɓe janngi ɗen haani feƴƴugol ɗo. Hara hiɗen jogondiri fewndo ɗo ni, hara hiɗen jogii doole e nder ndi leydi ɗo ɓuri communauté ji buy ɗo. Fii honɗum ɓee ɓe wonɗen ka muɗum ɗo, kamɓe na baraaji ɓe faalaagoy. Ko donnant donnant. Ko en jonnuɓe voix ji maɓɓe ɗin, kamɓe ka ɓe jonna en ko faalɗen kon. Hannde ni, si en jogondiri, en woolii konngol gootol o, en maapotaako ɗo fii salle. En fof ka waawete mooɓondirde, waɗen yewtere maa waɗen haajuuji meɗen. Parce que ko donnant donnant. Men jonni on hikka voix ji amen ɗin, fii yo men henndo nde huunde ɗo. Signé hannde kadi haa gayne, wallahi en waaway hewtugol ɗon. Kono ko honɗum haɗi hewten ɗon? Ko be accen fayɓe ɓe jannga, wonen konngol gootol e ley aaden gooto. Kala neɗɗo fof neɗɗo hino janngi, neɗɗo fof neɗɗo hino mari, neɗɗo fof neɗɗo no jogii ndimu mum. Ko ya tippitano oɗo fii haajuuji meɗen fof waawa marsugol. Haanani en ɗo ka hewten ɗo. Si ɗum non feƴƴi ɗo jooni, musiɓɓe julɓe tedduɓe, fewndo ɗo ni, musiɓɓe meɗen buy hara hino doginde ɗo ko wiyetee kon taxi. Ɗum kay fewndo no jaali moƴƴa. Haanani en ka hewten nokku goo hannde kadi, hara on société ɗon jooni, ko musiɗɗo ma guinéenjo kadi woni ɗon. Wallahi no woniri o, no woniri si ko aaden ma on, mi nanay mawɓe no maaka sa añani musiɗɗo ma hettaare, a rondataa mo hay e huunde si wonaa baasal. Si en ndaari jooni wano ɓee docteur no ɓe seenori ɗoo ni, wonɗo sabu haa ɓe hewti ɗum ko sabu himo udditi société, ko ɗum waawi addugol ɓe, parce que ɓe hari ɓe ya refusé, ɓe salike, ɓe salike, recours ji waɗa, ko ɓay tun tawi poids on hino tiiɗi. Waɗi si tawi ɓe waawi jaɓugol. Ɓay na baraaji kamɓe, ɓe haajaaka e ɗum ɗo. Si ɗum ɗon feƴƴi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, payku ngootu noddal no lanndii lan si tawi woni waɗugol avocat hino moƴƴi. Min ni mo hino moƴƴi. Ko honɗum waɗi si tawi hino moƴƴi? Ka ɗi décision ji wona ƴetteede ton, na Qur'aana tippa waɗi si ɗi ƴetteede ton. Ko kala laamiiɓe fewndo ɗon ko weli ɓe kon, ko ɗum ɓe woni e sansude. Ndaare fewndo ɗo saare nde nga fewni, fop hannde kadi ko zone vert tun ɓe woni e waɗde. Parce que laamiiɓe ɓen fewndo ko ɗum yiɗi. Sa yehi ɗo jooni mille Bruxelles la, ka honno De Brouckère ɗon. Si tawi goɗɗo innino ma oto a rewrino ka dambugal ɗon, a wawata hoolagol. Parce que laamiiɓe fewndo ko noon ɓe yiɗiri, ɓe itti fof ɓe watti. O laaminooɗo ka fulɓe ɓen dow ɗo, France ɗo, ɓaawo ɗo seeɗa. Hari kanko himo salinoo nun gorko e gorko yo jommindir. Goɗɗo goo arti ɓaawo muɗum, o ndaari, o tawi so heɓay yimɓe ko bee o dagina ɗum ɗon, o dagini ɗum ɗon hannde kadi. Goɗɗo goo kadi no waawi artoyde ɓaawo muɗum kadi, o inna kan kadi harmi hannde kadi. Si fayɓe men ɓen non puusi haa ɓe hewtoyi dow ton, ñannde goo ɓe tawoyte ka décision ji ɗin ƴettetee ton. Kono si ɓe hewtoyaari dow ton, ɓe waawi wano wa meɗen ɗo enen kadi. Hara ko yawgol non wuuriɗen ɗo ni ila arɗen e leydi ni, ko rondagol e taƴa ɗo, tokka ɗo, layɓa ɗo, fitta ɗo, kamɓe kadi hara ko on ɓe artoyta hannde kadi. Kamɓe hiɓe mari ɗo sens moolanaɗo, ɓe janngay ɗo arab, ɓe jannga diina maɓɓe, ɓe jannga français, ɓe jannga anglais, ɓe jannga néerlandais, ɓe wuura e ndi leydi ɗo kadi, ɓe heɓa doole e nder ndi leydi ɗo. Si tawi en wakkilike, en accii ɓe janngi. Kono si tawi mbuuɗi ko wona e jonneede kon fof fii yo ɓe janngu. En ƴettii ɗin ɗon neene baaba piirii ɗum ɗon, soodoyaama leyɗe e parcelle ji. Ɗi naɓaama ka meɗen, ɗi investissaama ton. Na fayɓe ɓen immoto yaha ton. Hina enen hoɗoyta e majji ɓuri lewru. Fayɓe hewtoyay ɗo niveau ji goo hara ko yoɓugol financement on. Ko nanta neene baaba noyna mi waata yoɓugol ɗin ɗon fof. 200 euros fii paɗal gootal. Ko ɗon anndirta taw problème on naati. Hara non himo jonna ko ɓuri ɗum ɗon. Hara non ka o janngoyta ton ɓe wondi ɓen fof ko paɗal ngal 300 euros, 400 euros. Hara non laamu ngun kañum hino anndunoo on niveau ɗon hewtanay paykun kun, ɓe ƴetti ɓe jonni ko. Na fii ɓe yiɗu ma. Na fii ɓe yiɗi lan. Na fii ɓe yiɗi neene e baaba. Na ɓe ƴettata jawdi maɓɓe ɓe jonna julɗo. Ɓanndu ɓaleeru kadi fii yo ko ɓiɗɗo makko jannge. Ko sariya leydi ndin. Ko sariya wona yaareede. Si hewtoy ɗon hannde kay, ko nanta neene baaba ina mina haa hannde wattaaki paɗal ngal 50 euros. Wi ɗum ko tamma non. Ko fewndo génération ma on non. An fewndo on hay huunde alaa sina jasugol pute e jaabere. Ko ɗum wonno ko fewndino. Ɓee ɗo hina ɗum fewndi fewndo ko tan technologie. Wata en rondo ɓiɓɓe men ɓen kadi ara rondo. Wata en fittu ɓiɓɓe men ɓen kadi ara fitta. Wata en laame ɓiɓɓe men ɓen kadi ara laame kadi. Haray en heɓaari avantage ko wuuranɗen kon e nder Occident. Wallahi haray en heɓaari avantage on. Leyɗen ko ɗe développé kon, ko ɗe ka ɗe fewndi ɗon hannde. Fayɓe ɓen hakkille no woodi, hiɓe en bonne santé, hiɓe haani hannde ka ɓe fewndi ɗo. Ko innugol neene e baaba ko tampuɗon fii amen kon haa hewti ɗo. Jooni wone ka suudu kala ko faalɗon lande men. Wallahi no woɗɗo suka meɗen gooto ɗo suka, mi faalno ka wolde innde nden, suka ɓi Hajja Binta on ɗo. Hew janngi haa gayni hewti niveau goo, wallahi sa yii ɗon a tawa hino foti. E hino ganndal niveau adunayankowal, e hino kadi batte diina kadi maande e makko kadi. No foti. Wallahi hino foti, sa yii ɗum ɗon anndi ko musiɗɗo ma haray no weltini. Hiɗen ɓarno ɗon fayɓe jelu. Miɗo janna ɗo fayɓe seeɗa, kono sa waɗi sondage on, 80% ma 90% fayɓe ɓen ɓe alaa ka hakkille maɓɓe fii yahugol naatoya université. Ganndal ko université. Ko waɗi kon haa université, on yiyata ɗo ministre jo wonɗo ministre ɗo mo gaynaari université. Ko waɗi université kon hino ton, ɗum hino ton. Ko ton yahata haa muutoyoɗaa, ta goɗɗo hawjan ko ko wiyetee jawdi. En fof en finuno tawɗen mawɓe meɗen hino ɗaɓɓude jawdi, haa ka woni ɗo ni, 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 hiɓe ɗaɓɓude jawdi, ɓe heɓaali tigi tigi e yonde ɓe faalaandi. Mi jonna on misal. Docteur ɓe seeniiɓe ɗo, hafizahullah. Hannde hiɓe tawa e ɓurɓe jogagol ɓen ganndal e nder Lagine. Ko 16 ans ɓe janngi. 16 ans. Ɗum 16. An non a ɗaɓɓay ɗo jawdi, no woodi ɓe ɗaɓɓude jawdi 16 ans. Haa ka won ɗo ni hara ɓe mara coggu facture. Hara ɓe ɗaɓɓi jawdi 20 ans. Haa ka won ɗo ni si 50 euros yandi on, hara tigi tigi on ko an muññoto. No woodi ƴaɓɓuɓe jawdi 30 ans. Haa ka won ɗo ni hara ɓe heɓaali ko yoni ɓe. Kono on yiyata karamokoojo jannguɗo 30 ans, 40 ans, hara tigi tigi on ko ɗum ɗon tun woni golle ɗen. Maximum ko 15 ans, 16 ans, 20 ans. Ko ɗum le kadi ko l'islam on, ko ɗum calcul no. Portooɓe ɓen kadi ko ɗum woni kamɓe kadi woni ko ɓe ƴetti. No haanani en ɗum ɗo. Si ɗum ɗon feƴƴi, enen ɗo fap kay ɗen haali mo beno faala ñaamugol ko wiyetee kon halal. Kono en heɓata ɗo boucherie ɗo jooni ma ferme. Ko tawata jooni ko Guinéenjo woni ɗon, hara sa besonnike muɗum a yahay, hara tigi tigi on a sikkitaaki hay huunde so tawi hino dagi ma si dagaaki. Ɗum no fof ɗen haani, ɓay en jooɗike e leydi ni. Investissement ji buy hiɗen waɗi ka meɗen, wallahi so tawi hara ko ɗo ɗi waɗano nu, hara ko ɗo ɗi waɗano. Hannde haray ɗa nafitori ɗi ka diina o, ka dawla o, ɓuri ɗi waɗɗa ɗin ka meɗen. Wa bi rabbil Kaaba. Wonata ɗo yontere, yeru ko mi humpitii kon hara boobo fembaaka ɗo. Wata wonde. Ni ni goɗɗo hay gooto e meɗen, na mawɗo musidal, na président communauté, na directeur, na imam waawi assistude haajuuji ko watta kon fof e nder Bruxelles ɗo. Hay gooto wata ɗum. Hakke ko ɗuuɗi. Ko fanɗi o, ko fanɗi ɗo e nder yontere en heɓay ɗo boobooɓe njowo haa njeɗɗo fembaaɓe. Imagine sa investisi e siga ɗin domaine ji. Enen ɗo fof si goɗɗo wayi ɗo jooni boulangerie ka yeɗɗi ɗo jooni, hara tappa lappa wal yahay ɗon ƴakkete haa yona. Ko hombo a yahata soodoya nokku goo acca ɗon? En mantay ɗo pain marocain, pain turc ɗo, pourquoi pas pain guinéen? Restaurant guinéen, sifa wano a ɗin piiji ɗo. Ɗo mi udditi tun yewtere nden, en faami haray ko lutti kon. Hiɗen haani domaine ji buy ɗo, enen on si awa si en waawaari waɗugol, investisen ɓiɓɓe meɗen e nder on domaine ɗon. Ma prépara ɓiɗɗo ma on telen ɗon. So ndaari ɗo magasin ji, onon ɓurɓe lan humpitaade Rue de Brabant ɗo. Ko ɓuri kon fuɗɗinooɓe ɓen ɗo hannde hinaa kamɓe jogii. Hannde ko ɓiɓɓe maɓɓe tun ma taaniraaɓe maɓɓe woni ko jogii hannde kadi. Enen kan ko honɗum haɗi waɗde sifa wano a ɗin ɗon? En hewtiti e leydi ndin ɗo, hay nokku en fokkita. Fewndo mi naati e nder ndi leydi ɗo en 2005. Hino fotta ka mawɓe musidal ɗo, goɗɗo wonɗo e yewtere mi huli moƴƴa non. O ino yenen ɓe jooɗiiɓe ɗo, en ɗo fof koye keesuuje hooteten. Tawi non on tigi no ari tun. Mi huli moƴƴa moƴƴa non. Ko jooni non mi woni e yiide réalité ko ɓe yewtunoo kon. Si tawi ɗum ɗon feƴƴi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, si goɗɗo e meɗen innaama ɗo jooni, yo investisse ɗo jooni ka agriculture, inna mi ara haa leyɗe Porto, mi yaha e remugol. Alaa ko naatata mbuuɗi e nder ndi leydi ɗo ɓuri ɗum. So wayi ɗo ferme, wayi ɗo ngesa jooni, ko hombo e meɗon ka jooɗa o, a ɓende men ñaamata ko teddi kon jemma. Hara addane men salaldi hala ko foygitii kon. Ko honto ɗum woni e iwde si wonaa ka ngesa? Ka leyɗe capaaɓe ɓen ka mi anndi ton, kamɓe ko ɓe mantorta, lanɗo on ko ɓuri teddinde e leydi ndin fof ko aade remoowo. Remooɓe ɓen hiɓe jogii dolokaaji spécial, ɓe inna min, ko ɓe mantorta, ɓe inna menen remooɓe ɓen, ko menen ñamminta hay lanɗo leydi ndin on. Kaka meɗen tawata métier no yawita. Métier no yawita teddinaaka, ko ka meɗen ɗum woniri ton. Mentalité on ɗum ko be iwa ka salaaje meɗen. Si goɗɗo woni ɗo jooni, hara jooni ko menuisier jo, haray mo yawa. So woni ɗo jooni ko bayilloojo, ko yawa. Hara non lanɗo o wo, laamaaɗo o wo, mawɗo o wo, imaamu o wo, marɗo mo mara fof, waawata wuurugol sans on menuisier jo ma sans on bayilloojo. Annabaaɓe ɓen fof alaa mo joganooki métier. Alaa hay e gooto mo joganooki métier. Seedee muɗum ɗo jooni, immo yaha ɗo jooni actrice ɗo fii winndagol fii golle. Ko ɓe lanndotoma, monsieur, ko honɗum waawɗaa waɗde? Ko ɗum ɓe lanndotoma. Ko honɗum waawɗaa waɗugol? Ko honɗum waawɗaa gollugol? Diplôme ma on ko honɗum? Ko haa niveau hombo woni ko jannguɗaa? Inna vraiment hari mi débrouille no tun woni hakkunde Madina e Bonfi e Besiya. Ko ɗum ɗo. Jooni enen sen débrouille ke haa hewti ɗon, alhamdulillah, gasi na ella. Kono wata ɓiɓɓe men ɓen débrouille wona sifa non. Investisse mo yaha jooni, o yaha net, haa o muutoyo yeeso ton. Wallahi ɗum hino foti. Woodi paykum meɗen fewndo États-Unis d'Amérique wonɗo ton. Kaka armée o woni. Sa yi on no yalti ɗo jooni no waɗa bayana, no ɓorni tini, no gaari ɗum a wi honno oto wi moola nangi, a ndaari a tawi pellet o ko pullo Fuuta. Wallahi a taway hara hino foti. Hay si tawi non hay huunde ɗum ɗon tun wonaniima teddungal. Enen ɗo fof ko hombo e meɗen président Obama okkuno 10 dollars ila o laami pendant 8 ans? Hay gooto e men. Kono ko wonno tun ko ɓanndu ɓaleeri ko ƴawi ton ko inama ko ɓaleejo, en fof en weltino. À plus forte raison noon ñande inna ɗon jooni ko baaben maakiijo hewti ɗon. O mo oya noomi ɗe balɗe ɗo jooni, président fewndo, mo noomi fewndo ɗo jooni. Mi annda on, on annda mo, daga seenen ɓe wonɓe ka nder juulde hay gooto annda mo. Inde ɗum annda ko Mamoudou Ba e say ko Mamadou Diallo. Ɗum gasa gooto e men annda mo. On ƴeewi Guinéen jo no mama o yehi haa ka bureau président des États-Unis o. Mo be men hino welti. Enen kan no hannon etoɗen ɗo kay, ɗum no waawi wonde. Ko possible ɗo kadi. Wallahi ko possible ɗo. Kono tawi ƴettu mbuuɗi ɗin hannde kadi jooni piiren fii majji, investissen ɗi fii fayɓe ɓen. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah hawrindin en sawaba. In uridu illa al islah. Wallahi mi faandaaki ɗum ɗo sina fii moƴƴi. Wa ma tawfiqi illa billah. Ko mi faandi kon fof ko yo Allah hawrindin en e sawaba. Hara ko foti ka rewruɗa ɗon ɓiɓɓe ma ɓen hara ɓe rewraɓe ɗon sina hara e laawol moƴƴol ngol. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله حمد الشاكرين Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillahi ala ni'mati al-islami wa kafa biha min ni'ma. Summa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Musidɓe julɓe tedduɓe, hutuba an ɗiɗaɓo on, mi udditu dambugal ngal ko on karamokooɓe tun e jogiiɓe expérience baŋŋeeji ɗin fuu won ɗo. Miɗo tori Allah yo Allah taw hara ko mi faandi kon e hutuba an on hara faamike. Wallahi na bulaysigol hay e gooto. Kono faandunde an nden ko sa añani musiɗɗo ma hettaare ko basa ronata mo. Si fayɓe meɗen ɓen ɓe nafi e ndi leydi meɗen ɗo, hara si haaju men yani ka commune hun ɗo, hara hiɗen mari ton goɗɗo mo juggotoɗen e muɗum. Hara si haaju meɗen yani ɗo joni yahugol ka baŋŋe labtane, goɗɗo addama ɗo hino nawni, ɗe mari docteur jo mo noddeten, kaarijo ari ɗo hino nawni, enen ko labtane honto men nawrata mo, ko hombo consultete. Si en faandike ɗo joni yahugol wano wa hajju, hara ɗen jogii agence de voyage ɗo. Ko Guinée en jelo voyage ɗe balɗe ɗo. Enen e ɗuɗɗe ɗo fop, agence hun gotum ala ɗo, har ko innugol ko agence de voyage, ka tawata fop yahay taƴa ɗon mbi hun immo yaha. Ko siga ɗum ɗo woni faandunde an nden. Wallahi summa wallahi wona barmingol hay e gooto. Miɗo tori Allah yo Allah taw hara ko fi Allah woni ko mi yewtiri. Miɗo tori Allah kadi yo Allah newnan on nanni ɗon jaɓi ɗon hara ko li wajhillah. اللهم لا تفرق هذا الجمع إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. Mi toriki Allah kala marɗo ande yo Allah ittan mo. Kala marɗo ande yo Allah ittan mo ande makko ne. Kala nawnuɗo ma nawniraɗo ko Allah mari cellal yo Allah sellin mo. Kala fatoraɗo yo Allah on yafano mo. Mi toriki Allah ɓe ɓiɓɓe mum feewi ɓe yo Allah on tabintin ɓe. Mi toriki Allah kala mo ɓiɗɗo mum ɓoyli jogi sonja e sohla ka ɓeygure ko Allah wawi ittude yo Allah on ittan mo. No woodi bandiraɓe meɗen e neniraɓe mawɓe meɗen nawnuɓe waali, kanko mari cellal yo Allah okku ɓe cellal ngal o okkuno annabi Ayyuba. Kala marɓe ɓen e meɗen yo Allah on ɓeydan ɓe waɗa barki. Kala ɓe jogaki ɓen kadi yo Allah okkor ɓe ko laaɓi, ko ɗuuɗi, ko dagi, ko waɗa barki. Marɓe kaydiji ɓe yo Allah waɗɗi rewirɗi Allah. Kala mo jogaki kaydi kadi yo Allah okkor mo kaydi wondude nafa e barki. Ɗi projet ji ko ɗi nanguɗen ɗo fof mi toriki Allah yo Allah newnan en ɗi laato. Hikkiɓe yeeso ɓe yo Allah on tabintin ɓe hoore ko yiɗi o yarli. Yo Allah waɗu golleji men ɗin fof hara ko fi makko. Yo Allah wurnu en ko en julɓe. Yo Allah ƴettutu en hara ko en gomɗinɓe. Yo Allah wurnu en haa ka ngurdam moƴƴani en. Ñande tawata ko nde mayde woni ko moƴƴani, mi toriki Allah yo Allah ƴettutu en nden ñande. Kala mo mawɗo mum faati ɗo yo Allah taw hara himo ko aljanna. Kala luttuduɗo e mawɗo muɗum yo Allah ɓoyndu ɓe haa wawa so tawi luttay. Mi toriki Allah ɓe ɓiɓɓe mum feewi ɓe yo Allah on tabintin ɓe. Ɓe ɓiɓɓe mum ɓoyli ɓe kadi yo Allah on fewnu ɓe. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله.